Bienvenue au pays de la Teranga, la boisson tant attendue. Temax, une boisson énergétique digne de son nom, l'énergie, au sens noble du terme. Temax vous accompagne dans toutes vos activités physiques et sportives. Une force, un médicament, pour rendre agréable vos journées. Riche en vitamine B2, une fonctionnalité hors pair. Contactez-nous au 77 863 30 21. Centre d'affaires Alioune Badara Diaye, 24 rue Félix Houphouët-Boigny, autoroute avenue Malick Sy de Dakar, Sénégal. 77 863 30 21. Un pack de 12 à 4250 francs CFA. Une boisson, loin des effets secondaires. Pour des vibrations intenses, buvons Temax. on calminama yeeɓiyankoɓe Ayaw Pindi TV mo kala ɗo woni eno woni o jaam kisi Allah wona men en jetti Allah ene laɗo en jetti jignaɓe e sernaɓe men ser mumen en jetti Mohamed Ndim gardiɗo programme mo ganduɗa ina lomto en ha ɓurto wadde ko mbaɗanɗen ko sino ko sago taw ko kanko ɗowata yewtande so nano ko kewaɗo banggue revue de presse ko nandi hen so hoybirama seeɗa ma wattu owde yewtande saabu humpito makko e mbawka makko e andude ko nayi dow muɗum ko noon ko yettude mo jettoɗo joguiɗo fuɗɗima laɗo haaɗi kono kadi yettude Djiby Dieng mo ganduɗa kañum pilmo e Ali Fall en gattende ɗo rogue to kala ko addi fof calmina bandiraɓe e tokara ko adi fof ko yettude Allah no feewi nde Allah rokki en kadi gurdam wadde hen cellal wadde hen sutura ko jakoriɗen ko ha mbawɗen jottodade ɗo e oɗo saaha hande ne wayno bandiraɓe ɓe ɗomɗino no feewi yewtere nde kono kadi ɓe ɗomɗino kadi kuccodiral meɗen yettude no mbiɗani Mouhamed Ndim o waɗi golle baɗɗe fayida caggal maɗa ɗum noon eɗen jetta hen Allah eɗen jettanamo hen Allah ko wona ɗum ko duwanade bandiraɓe meɗen halayɓe ha tengte bandiraɓe meɗen ɓoggenaɓe saabu sankare général Ndiaga Dieng général Ndiaga Dieng sankima hecci hanki général Ndiaga Dieng eyyi o sankima amin o sankima hecci hanki to Espagne to yaano Safara kanko général Ndiaga Dieng ko kanko wonno chef d'état major gendarmerie nationale mo leydi Mauritanie kono noonne kadi o ardima hono fédération national mo basket mo leydi Mauritanie golluɗene kadi golle baɗɗe fayida ha tengti e to banggue jokkere enɗam woni ko tubakoɓe mbiyata ko to banggue social ɗon noon profitten duwana ɗen bandiraɓe ɓoggue ha tengti e ɓoggue escale ɗo hoɗi ɗo eɗen duwano hen hono ceerno Madani Tall nde tawno ko yimɓe makko o jeeya baɗannoɗo golle baɗɗe fayida e galle Cheikh Oumar ha tengti e galle Amadou Mountaga gonɗo ɗon ɗo ɓoggeɗo en saabu ziyara ceerno Amadou Mountaga baɗannoɗo hen golle baɗɗe fayida kala nde ziyara o yonti eɗen gandi ɗon ɗo ɓogge ɗo han hono ceheɗe caaliki ko fodde 1jeetati ujunere ugguye woni ko yaltin wonde caaliki yo fewne woni caali worɓe e caali rewɓe caggal muɗum o yaltini 500 ujunere ugguye goɗɗe o wi wonde caaliki yoki fewnite kiɗiɓi ɓoyde kono noon caaliki nde fewnade wonani taw duuɓi sappo o yaltini 500 ujunere goɗɗe o wi wonde yo fewnite donc ɗum ɗon ko e wiide professeur Sy Aliou mo ganduɗa hoore maɗa ko sehli makko ɓattinoɗomo no feewi holliri wonde nde o tottata ɗum oɗon kalis cakkitiɗo o wi ɗum wonde min de mata ko mbaɗanmi ɗo henno e bamule ɓogge ko so tawi mi hawri e ladial janggo walla kala jeyaɗo Allah bawɗo wonde kawruɗo e ladial so tawi julɓe ɓe ndentiɗo ene gari birni ɗum ɗo jooɗima ɗo henno enen duwo mataw de mam feccoye baraji ɗi o wi wonde guite makko berli gonɗi kanko général Ndiaga Dieng o wone woyde saabu ko haalata ko no way woɗɗoyde e makko e kadi kala ko waɗi o wi ko hedde gurdam makko ko wadde ko gandanɗa hoore maɗa ko omo rewra Allah saabu Allah rokkimo fofof woni Allah rokkimo fofof ko rokkimo gurdam rokkimo balɗe juɗɗe rokkimo ɓesgu rokkimo martaba tawi koto banggue gueɗe aduna rokkimo jawdi aduna ɗum noon ko dañi ko ala ko heddanimo so wona wattude ɗum e dewal Allah ɗum noon kanko oɗon Ndiaga Dieng eɗen duwanomo yo Allah yurmomo yafomo yo Allah harnumo aljanna togara
neldi duwaw noon kadi nelditen duwaw banda men beelel gawde banda men hebbiya bandaɓe bosoya ha tengte beelel gawde musidɗo men Ouma Aissata Sow na hawre ladial ɗo cité escadre bam ɗo ko neɗɗo timmuɗo neɗɗo tedduɗo no feewi kanko mbiyannomi o ittani yewɓe beccek yaware so neɗɗo yeehi beccek ha dañi ko noon galleji tati tawa galle hen foof ko étage kadi wona étage togoso on ittani yewɓe beccek yaware woni Ouma Aissata Sow sababu o ko Abou Dialalo woni neɗɗo moƴƴo woni juulɗo o golli ko waɗi fayida ha sa wiyaɓe ko joom beccek golli ɗum mbiyata ko wawa wonde kono noon wawi wonde yo Allah yimomo yafoma harnamo janna kanko e maɓe julɓe kala Allah watno fortode makko en duwaɗi ɓesgu makko kala ɓesgu beelel gawde foof hebbiyaɓe foof kamɓe foof en duwaɗi mamaɓe e boso e kamɓe foof en duwimo yo Allah yimomo yafoma harnamo aljanna to so tawi ɗum yawti gonɗen koye daawal gandal campagne électoral campagne o fuɗɗima en ñaago Allah fuɗɗorade bisimillahi jofir alhamdulillahi woni Allah ittanen tanaji gonoji e nder campagne won biyate bonɗe gonoje hen haraji gonoji hen yo Allah ittanen fitnaji ɗum ko duwaw meɗen kono mi wiya an mo ganduɗa a tawtama campagne uji kewɗi oɗo campagne no fuɗɗori ni holno jiiruɗamo goho e mbiruji ɗi ganduɗa ko kañen compi bawɗi ina guewo ina lewodi sippirede ɗiɗi e lowdi discours aji mabɓe e nder haala yiyande hakkude mabɓe ɓesgu ngu holno jiiruɗa ɓesgu ɗi holno jaɓɓoy ɗum gila e banggue laamu ngu ha banggue opposition to banggue jirwude nde no wayno nden ni ko teskiɗa hen e tokora Allah jarama a jarama kono gadoriɗen wiide e kala saaha kala e meɗen mo ena haalata ko hakkille muɗum e hakke yiyande muɗum mete noon ko haalata ko ana hawri e jiyanɗe heɗotoɓe ɓe yeeɓoɓe ɓe walla ala hawrani ko wawi hen wonde fof kam enen kam kaala hen tan ko hakkillaji meɗen ɗo tolni ɗo ko jiiɗen ko cikkuɗen ko pamɗen ko adi foof ko konnguɗi hoorejo leydi nde yeehi ha heddi e campagne o fodde balɗe tati e uddidde o waɗi erago makko wasiyade candidat ji ɗi to banggue konnguɗi moƴƴi hollirde wonde kanko no wiyeteno ni ko debbo puniɗo wodanimo ko ajjade woni cuɓinoɗomo emo suɓanokimo foof hande o ko kanko Allah waɗi gardiɗo leydi ndi wadde noon fof o fondat ɗiɗon konnguɗi so tawi ɗi ƴeewama ena gasa to banggue hirjinde yimɓeɓe e jogade ko wiyete discours aji moƴƴi discours aji pewɗi discours aji joɗɗi discours aji ɓuɓɗi ɗi noddani fitina so tawi en keɗima enen foof eɗen gandi won haala won holto fayi kono en gona ñawoɓe heddi ko campagne o udditi e ñalawma hanki o campagne o ɗo udditi ɗo henna o udditiri koye fitina woni o udditiri koye fitina saabu en jii wonande hakkude ɓen ɓe ganduɗa hormade ko wiyeteɓe Samma Sakadou e Pastef naɓe jaggodiral muɗumen jamma hecci hanki ha 16 Samma Sakadou walla 16 tahu Sénégal duppa matériel mabɓe foof haydara ala koɓe jaltini photoyaji sisuji ordinateur uji climatiseur uji ordinateur uji fofof imprimante uji fof t-shirt aji koɓe pewnuno koɓe kebluno pour campagne fof duppa ha laaɓi holmo waɗi ɗum en ganda kono kala ko jiiɗa eno jogo jopande hecci hanki kamɓe taw Sénégal ɓe udditiri campagne mabɓe ko Biscuiterie Médina Biscuiterie ɗo henna ɗo ɓe gonno e wadde meeting ko ɗon yimɓe Pastef naɓe e oɗo Abbas Fall gonɗo tedde liste mabɓe o ndewi ɗon waɗi jaggodiral hakkude mabɓe ɓe mataw ɗeɓi sebde ɓe doole walla ko wawi hen wonde fof kam ɓe kam kañumen koɗo gotel gonno ɓe ko kañumen déplacé gari tawiɓe ɗon walla birtiɓe ɗon jaggodiral waɗi hakkude mabɓe yimɓe foof nani candidat mabɓe woni Abbas Fall o ko haali yimɓe fof nani haala makko noddi ko fitina noddi ko ƴiƴam noddi ko tension woni holɗum so tawi an aɗa woni candidat ko an woni tête de liste parti au pouvoir e nder capital leydi a wi yimɓe wonduɓe e yam kala noɓe potiri janggo kala e mon pinɗo so tawi ena ara yo addor laaɓi
sena ara yo addor jaasi sena ara yo addor silama oɗo fotani ɗaccede ni o jofɗo konngol makko mo wi noon kanko Abbas Fall haali ɗum kanko wi noon o haali ɗum koye meeting makko walla o haali ɗum kam koye caravane mo waɗatno sabu ɗo haali ɗum ɗo o woni koye dow oto o jogui ko micro o haali ko haala firina omo wondi e firina no fewi o wi wonde ko yimɓe makko piyama fi yimɓe makko ko yimɓe Barthélémy Dias en kañumen pi yimɓe makko gañi ɗumen mbaɗi ɗumen ni batti ɗumen ni kanko o yooɓima ngol ɗo konngol o haali ɗum wonde kala mo ena ara janggo ngol ɗo en bettama kono en gonta bettede joguiɗo laaɓi joguiɗo jaasi joguiɗo silama foof yo addu saabu hay loi goto haɗani wiide wonde kaari woni ko candidat tan hoto joguito walla campagne électoral so tawi woni hay goto joguitta o wi hay loi goto wiyano ko kanko haali de wona min haali ministre de l'intérieur waɗi ɓatake wasiyade yimɓeɓe yoɓe mbat campagne e dow deƴal e dow peewal yimɓe jaaha e élection ngaji taw koye dow jaam ministre de la justice Khalifa Ababacar Sall kañum porti plainte sabu so tawi a ƴeewi aɗa yiya vidéo ji ɗi yimɓe arɓe ene attaque galle mabɓe siège mabɓe ɗo woni ɗo henna helannoɓe weddotonoɓe foof ene pilma ene ganda Khalifa Sall kam yeehi ha heeɓi wiide wonde ko wiyama koɓe 14 kono wonɓe ɗon ɓe ɓuuri 14 maɓe goni hedde 50 neɗɗo ɗum ɗon foof ko dalillaji ɗi gandanɗa hoore maɓɓe neɗɗo wawi rokkude wonde ko ɓeeɗo ko kañumen jani e nokku amen kono ko wawi hen wonde foof ministre de la justice holliri wonde enquête ma uddire hen kono enquête ma uddire hen min de mi anda to banggue saria kono so tawino ko min ñawanno hade enquête uddirede taw kanko kalɗo kaɗo haala o haali haala ka o gayni oɗon jamma attaque waɗi duppore duppama bonande bonnama kanko kalɗo o kam ko yo nangue taw hade enquête o continde waɗede ɗum woni lawol to banggue hakkillam min ko rokkimi ko cikkumi wonde so tawi lawol ene rewe so tawi ɗum ɗon waɗaka noon ene wawi artede ko Barthélémy Dias wi ko so tawi ɗum ɗo waɗaka min gandi nguɗo laamu ko laamu heedam heediji e laamu ndolago wadde firti ko to banggue campagne électoral o so tawi en tugnima ɗo eɗen mbawi wiide campagne o fuɗɗorima e fitina toɓɓere wonde nde to banggue campagne o ha joni wonande jirwo o enen wonande leydi Sénégal ɓe natti andude campagne uji jirwuɗi ɓe gandi ko campagne uji kewɗi fitina kewɗi ƴiƴam kewɗi caɗele kewɗi kareli sabu eɗen tesko ko wayno Masmoud Diop en ko wayno Babacar Nia en temps Abdoulaye Bathily en temps Landing Savané en Abdoulaye Wade nde mbiyata ɗo soppi Landing Savané en ene mbiya wonde Jallarbi Abdou Diouf Bathily en ne mbiya folli Abdou Diouf eko nandi hen Babacar Nia goto fof ene jogui bakkorgal muɗum ngal natirta dingal so tawi ene naata ko ɗum woni ko yimata yimɓe ko ambiance ene wayno leydi ko fijirde e jaleɗe kono ene teska e ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi wonande campagne foof bawɗo arde so tawi ko mairie ko enɗam taƴata ko bandiraɓe noddodirte portodirte plainte uji ko bandiraɓe noddodirte e gendarmerie ji ɓiyam baɗam tane kawma foof nangue e dow gendarmerie tawa noon so tawi gasi ko enen koddi e wuuro ngo ceheɗe ko enen ndendi ɗum en jiini e nder campagne uji ɗi e nder ɗiɗo duuɓi cakkitiɗi yaaɓe ha natti ubbodirde mayɓe yaaɓe ha natti yahodirde janaysa te ko enen koddi e wuuro ngo woto yaaɓe natti yaadude inɗeli natti yaadude cuddungaji ɗum ɗo fof ko sababu nde bone campagne électoral wonande législative présidentielle municipal uji eko nandi hen te taw ko neɗɗo goto woni naftortoɗo hen ko hade yimɓe heddiɓe ɓe yiide nafoore nde wadde mo kala ene foti wattude hakkille muɗum eko waɗete ko ndentoɗa ganda ko kalata ganda ko jahata janggo e jaam hade ma siftinede ko mbaɗannoɗa eko kalannoɗa wontanma nimso walla wontanma gacce sinno ko sago maɗa kaɗo haala natta haalede no hande o no président parti Pastef jarowo e ujunnaje 4 walla ujunnaje 5 var e ko campagne électoral o walla ko yimɓe paye pré campagne ko faade joni so tawi jomum jottima ha huccuti e ɗum ɗo ene hetto haalluji muɗum ɗi haalanno hande o so tawi wi ene waajo yimɓe holno heɓori waade togara mbawɗen wiide ko yimɓe ɓe koye campagne faya ɗo henna e balɗe nogas walla ko jaasi ɗum yimɓe mbaɗa élection ngaji so tawi gasni goto jokka e hamar kandiji muɗum ene anda caggal élection ngaji ko jaam tan kono noon bone o woni ko hade élection ngaji
Sénégal caggal élection ngaji meeɗa wadde probléme probléme muɗum tan ko hade élection ngaji ɗo yimɓe goni e pré campagne ɗo yimɓe goni e campagne ɗon ha heddi balɗe ɗiɗi e élection ngaji ɗo woni musiba Sénégal. Ok toga 88 Sénégal naatino e aduna kesso mo meeɗa nadde hakkunde Abdou Diouf e Abdoulaye Wade état de siège waɗa couvre feu waɗa police aɓe mba ɓe guitta ɓe mbaɗa mais aɗa jottingol ɗo ma Allah wallu en mbasen yettoya toon. ene wawi wasa yettade ɗon kono noon haɗa ɗum yettade ɗon tan ko gueɗel aɗa andi laamu toujours ko kañum foti fuɗɗude fotani fadde ha fuɗɗane kala ko faati e peewal kala ko faati e deeƴal kala ko faati e moƴƴere laamu ko kañum foti adade darade hen salade moni kala huccude e bonande huccude so tawi en ƴeewi élection ngaji présidentiel ɓennuɗi ɗi nde yimɓe paye campagne berte bonnaɗo o yimɓe ji université duppaɗo o bisuji duppa toon bibliothèque national yaha ha duppe e nder université amphiji duppe étudiant ji ko toon jangganno goppa galle bamma goppa suudu yumma a dawanani bamma guese a dawanani ɗum paale a dawanani ɗum nambeji yumma a defanani ɗum a unanani ɗum a wuppanani ɗum a ƴoganani ɗum wonandema ɓiɗɗo debbo wima ko ya janggoya gara keɓa ga en aɗa hela aɗa duppa aɗa bonna ko bamma wawa sodde ko bamma wawa fewnude ko yumma wawa fewnude a waɗanani yumma haydara ronkay maɗa hay ya janggoya jiiloɗa jaam jiiloɗa gandal jaha duppa ɗum e ndeɗo bonande ay so tawi ɓeeɗo ene kaala haala milliard uji cankaɗi haala milliard uji alay sago milliard uji canke alay sago milliard uji ñaame so tawi 50 milliard ittama waɗama e berte 50 milliard ɗi kelama ha laaɓi ceer wonti doni alay sago 50 milliard goɗɗe jiila hen mbatte ɗon so tawi ko 100 milliard waɗama e université wiyama élewaji yo janggu matériel addama fof addama naggama helama ha laaɓi te université wawa uddade wawa joɗorade noon alay sago milliard uji goɗɗi jiilo hen watte ɗon milliard uji ɗiɗon gaddeteɗi noon so tawi a ala tan a ñamloyto donc min to banggue milliard uji kaaleheɗi ɗi walla taw ko min woni mo anda milliard non aɗa andi milliard joni jinmi wiide koko ɓe ɗaminino ko kamɓe walla koɓe jiino ko walla koɓe pamno ko ha saabi ɓe kelli ɓe bonni eko nandi hen e on sahno ɓe mbano dillude ni e beele oɗo campagne eɓe mbayi noon ha joni eɓe jogui on fitina walla on anni ha joni tokara ay bonnannoɓe e helannoɓe ɓe ko ɓe e yamirtunoɓe yo hele ɓe ko ɓen jooɗi e laamu noddannoɓe e bone ɓe kamɓe foof eɓe hen ɓe jaadi noddannoɓe e bone ɓe ko ɓen jooɗi e laamu ɓen jiiɗa bonande nde yo wat kono noon eɓe ƴorɓo woni eɓe ƴorɓo eɗen nana tedde liste mabɓe ha jofte hecci hanki wi wonde ko opposition ala wi wonde koɓe hulɓe deedi wi wonde koɓe ni koɓe na wi won c'est à dire kala haala muɗum koko wiyete ko menace ko henna ko hulɓinde ko guijade ko girbade ko noddude e fitina wona haala noddowo e deeƴal aɗa andi président so tawi noddi e deeƴal oɗo ko premier ministre noddani e deeƴal est ce que ma leydi deeƴ to kata mete ma leydi deeƴ président so tawi noddi premier ministre yo noddu président assemblée nodda président sénat nodda goɗɗo nodda goto fof suudu ndu halfinandu eko ardi ko nodda hono noddandu président noddi ndu yimɓe gona e jaam kono noon so tawi président enen nodda enen eɗen dewi e koyɗe président eɗen pero ɗum président enen nodda eɗen mbaɗa e tiktok uji eɗen ƴetto ɗum eɗen kuɗa ɗum eɗen tokar holno deeƴal wonirta heddi ko opposition goɗɗo ɓeɗo de min mbimi wonde koɓe opposition wiyeteɓe républicain ji koɓe gendiyankoɓe woni koɓe gendiyankoɓe ko leydi mabɓe e yiddeɓe koɓe jiiloto ko jarananiɓe bonnude walla bonnande walla bonnidde jomumen nana kaala nana nodda somin keeɓi ko ni ko ɗum ɗo min jiiɗi ko ɗum ɗo min jiiɗi ko ɗum foti wonde haare hakkude candidat ji ɗi goto fof yo hollu programme muɗum somi heeɓi kono noon kadi togora il faut yimɓe ɓe paama yiileteɓe ɓe alay sago ɓe ganda yiilotoɓe ɓe jaɓata andindeɓe holko woni rôle député d' abord yimɓeɓe yoɓe gandu holko woni rôle député holko woni darde muɗum député so tawi wi wonde ene rokkuma liggey haali fenade wana gonga wawa rokkudema liggey député so tawi wima wonde ene wawi fewnandema forage wona gonga wawa fewnandema forage
so wi ene wawi fewnandema tali wona gon wawa fewnandema tali so wi ene wawi mahandema hôpital o awama mahandema hôpital par ce que wona domaine muɗum kono no wawi wonde sababu noon no wawi wonde sababu ha keɓa tokara jomum wonde sababu nde yo laɓɓin par ce que aɗa andi woni yo laɓɓin min so tawi aɗa haalda yam min cikkanmi ko an tan aɗa wawi directement wadde sabu ko ɗum kollata maire ene anda han domaine compétence mairie holɗo haaɗi maire so tawi wi wonde ene mahanma lycée wona gonga so wi ene asanma forage wona gonga ittani e budget mairie o jeeyaka hen mais wawi dañde coopération décentralisé walla daña partenaire uji mballa ɗum togara mairie ji meɗen ɓennuɗi ɗi so tawi a ƴeewi 1jeegom e quelque ko dañi hen partenaire uji ha wawi addude e nder commune aji muɗumen ɓe diwani 10 eyyi kono wasa kam wadde kam woni koɓe etaki ni no waɗi hen ɓe ganda ɗum ɓe etaki kon e wadde ɗum mbiyen ɓe mbawa itte poste uji mabɓe kono relation ngaji mabɓe ne poti walludeɓe ñaagoyade yiilade balle e haaldede haaɓe dañi hunde kala maire mo jiiɗa bannoɗo hunde e commune muɗum andu wona e mairie muɗum ƴetti jogui ko nokku goɗɗo ɗo ƴogata eyyi woni relation yiilaɗi yiiloyade to ko jogui ko nokku goɗɗo ɗo ƴogata kala hen mo ala nokku goɗɗo ɗo ƴogata yiiloyaki mi faami koko jooɗi hen ɗon joni heddi ko so tawi en garti eyyi to banggue campagne o omo ɓuuɓi to banggue ambiance no wayanno ni campagne o no ɓuuɓi kono findirama kam mbiɗa biscuiterie o ko fuɗɗima mulde seeɗa e to banggue ƴiƴam kam to banggue firine kam o ton banggue waɗi wadde ɓuuɓani non sa nani campagne o ene ɓuuɓi koto banggue ambiance to banggue jirwo to banggue naalankagal gonannogal hen ngal to banggue welnere waɗannode hen nde wayani hono noon yimɓeɓe ɓe jaltani e campagne o sukaɓeɓe ɓe jaltani e campagne o taw ko cikkuɗa saabi ɗum saabi ɗum ko ɓe découragé ɓe wonande élection ngaji ɓennuɗi ɗi ƴiƴam dufɗam hen ɗam pittali keddiɗi hen ɗi bonandeji baɗaɗi hen ɗi so tawi yimɓe nani jottima no hecci hanki arena gonnoɗo sababu noddandu ngare jooɓinoɗo konngol koɓe mbiyata gatsa jaafoɗon e konngol ngol par ce que min nanguirmi konngol ngol ƴettore to banggue wolof yooɓinoɓe ngol ɗon konngol ha sukaɓe nooti e muɗum 80 e quelque bani adama mbasi hen pittali muɗumen jomum so tawi dartima e hakkude aduna wi wonde min de ko min noddanno kono noon ko heewi ko mbaɗannomi hen ko pop ko borjoŋagal ko tappalagal ko min waɗanno min kaari ko min waɗanno kono kala ko mbaɗannomi hen ko tappalagal ɗum ɗo jomumen so tawi ena nana ɗum mete on so tawi noddi eɓe notoyo ɗum ko politique walla ko aɗa andi min mbimi wonde ko ɗum ɗo natti wonde politique ɗum ɗo wonti nanguirde yimɓeɓe no bamɗini no dawaɗini no kutorgalam ni mbaɗa hutoro ɗumen par ce que so tawi wona ɗum an a wawa joɗade a tumama hunde walla ni ko an tuumi noddeɗa e sariya mbiya wonde min de ko min noddi an woka am maître Bamba Cissé mbimi ɗum ko ni mbaɗanmi wi kam ala sa waɗiri ni ko ni mbimi ɗum ala ko ni ko min yeehi to an wokaji mbimi ɗumen ko ni min noddi chauffeur am min noddi garde corps am min huɓɓi otam mbimi wonde jeehe hay goto mabɓe anda ɗo min payi ko min wiɓe dogen payen Ziguinchor moloyɗen toon no janggo e muɗum ine aɗa nodda e sariya aɗa foti darade e yeeso ñawo kuccodireɗa ɗum ɗon fof tokara jomum wi wonde ko min waɗiri hono dani no kaldumi ni jomum ko kañum wi wonde ko min waɗiri hono dani dari e hakkude yimɓe e 15 ujunere neɗɗo woni arena ko 15 000 place waɗata ko min dari e yeeso yimɓe ummi dari mbimi wonde kala ko mbaɗannomi hen ko tappalagal ko min waɗi ko min wela waɗi ko wiyeteno wonde mi geddi ñamde en ko wiyeteno wonde mi sellani en koye kallu laha gonmi en koye ni min woy heegi Aïda Mbodj horo woji mais toka Aïda Mbodj horo woyi non mi haalani Aïda Mbodj an mi haala Aïda Mbodj tokar horo Habib Sy woni no wassese ala tokar wonde ko ɓeeɗo mawɓe wiyeteɓe ko hellifaɓe ɓeeɗo mawɓe wiyeteɓe ko hellifaɓe Aïda Mbodj jaaɗo ha tanni ha jarni ha yi jatumen Habib Sy jaaɗo ha yi jatumen jooɗoɗa e yeeso halifaɓe diine jahon oɗon mbaɗa momanagal moɗon e tappalagal moɗon codoyon ɗo henna e Thiaroye
yeeyoɓe tamoroje kaɓɓon mbusuji nayi nogas ɓe coodon kaɓɓel moɗon tamoroje gaddon mbiyan wonde ko sérigne oɗo ceerno halifa général mouride kañum totti min tamoroje yomin tottu kaari yon ummo e gueddere muɗum ñamde minen ɗo min tawimo ɗo min tawi ko o wona neɗɗo so wiyama hande o ma yi yeddinaki e haalaluji baɗi noon Togara Togara eyyi Togara yaafo jimi widema ko politique ko cokki ina wawi so Sonko waɗano noon taw noon ene kaso ha joni holko saabi waɗ noon so tawi ko cokki o wanno haw wasa hawaddata kanko andi ko waɗi ko ene waɗira ɗum ni ko wona ɗum ko gartene ɓen ɓe mbiɗa ko kañen lamminno neɗɗo o e sikkude neɗɗo o wonko wano ɗumen walla neɗɗo o ina e konngol muɗum neɗɗo o joni mbiɗa firtiwi kañum waɗanno ko cinéma holko saabi ha joni ɓe ndewa e makko Togara ayi mi wima wonde kanko baɗannoɗo ɗum o ko kanko o wi wonde ko tappalagal o waɗanno ɗum kamɓe ɓe keɗima kamɓe arɓe toon ɓe ñande ɓe keɗima arɓe toon ɓe keɗima koɓe ponno jabade kono Togara sa ƴeewi no foti ari kon stade o ko 15 000 places ko 15 000 places woni toon eyyi nototonoɓe ɓe notaki nototonoɓe ɓe notaki ena gasa gueɗe ɗiɗi ene hen nototonoɓe won hen ɓe notaki woɗɓe ɓe nototono ko noori kono ha joni so tawi woni koto banggue keweni ndi o yaano ko ɓetoyde hoore makko e ƴewde to banggue ko joguino e yimɓe ko mete ene heddi kono so tawi o jottimo mawo andu o haaldi e hoore makko mawo andu ko yiilotono ko to banggue yimɓe ene heddi o heɓtani ɗumen taw so tawi a ƴeewi heccanke udditiri ko Thiès so tawi a ƴeewi ko notoyimo Thiès ko sa ƴeewi ko ummi ɗo henna ko e ko ummi e nder région de Thiès ko en ko ummi Ziguinchor ko en won luwaɓe nana ummi Ziguinchor nan ɗo henna e nder wuuro ngo en mawno hande jonte ɗiɗi mais ɗum abouga ɗum politique fof ne waɗa ɗum non politique fof ne waɗa ɗum non waɗa non Togara a haalinani mi jaɓi ɗum non a haalinani to banggue mairie ko nandi hen rawande wuurama e wuuro amen walalde wongo foof won haɗaɓe taccuɗa ko Mauritanie gummi won haɗaɓe mofta ɗo ha gooti Togara aɗa andi min mi jaɓani ɗum wiyede wonde ɓeɗo ko Mauritanie naɓe non jilwi tan ko hayso ɓen gona won natuɓe hen addaɓe ɗum kam politique ñande fof otoji gaddoyti mi salaki ɗum Togara ko mbimami wonde ko kanko omo andi ko joguino ko to banggue kewendi no noddirtuno yimɓeɓe ndiireni ɗum koko natti ɗum mi anda ɗum ko mboɗo andi ɗum kam koko natti hay opposition so dañima heddi ko Togara wonko kalɗa mbiɗa wonde no waɗirtuno ɗuma so tawi ko cinéma o waɗanno horo sinno wonano ɗum ene gasanno tawa ha jonum hay sinno tawi woni ko ɗum Togara yo deƴƴo wasa haalde wona Abdoulaye waddima ko wohet horo haal Togara won haala bonnat so tawi an a waɗi ɗum aɗa andi an ko mbaɗirɗa ɗum yimɓeɓe fof hay c'est à dire min hooram gila nden départ nde kemmi tan haala goto e an wokaji makko wimo wonde oɗo projet so tawi a politisani ɗum hay goto wawa haddema sokede il faut mbattamo politique gila nden gandumi ko yahata ko pop ko politique o waɗata te ɗum wona min tanne kadi andi ɗum Togara kono min mbimi ko won haala won so tawi a waɗi hunde ha pittali keddima hen a waɗi hunde ɓe juuɗe taƴama hen ɓe koyɗe taƴi hen ɓe nana leeli hen ha ñallugue hande ngue ko leeliɓe cellani ɗum foof a haalani haala muɗumen wodanma ko yaltude aɗa waso aɗa fiito becce ko waɗeteno ko mayɓe ɓe ko min woni sababu o ko min waɗanno cinéma ko min waɗanno ni ko min wattanno ni ɗum koye deƴƴu ɗum yimɓe fof ene gandi ko ɗum mbaɗannoɗa kono deƴƴu mbasa haalde Abou Gaye andi koni gonga o tawaɓe nde o haalata nde woni gonga tan ko deƴƴuɗo wasa haalde eyyi o haali woni jabol ngol ko wooda jaltuɗo wiya somin gandino ko ɗum mbaɗanɗa min jaltema haalaɓe min kamini min goppi mais dawamea wonɓe ɓiɓe mon mba wona haali Aïda Mbodj wonɓe waɗɓe nangam mbaɗa nangam nande wen ha joni hewɓe hen ɓe ha joni Aïda Mbodj ɓiyum ala hen non jinmi wiide ko hewɓe hen ha joni ɓe nanɓe ɗum ɓe fonno ko waɗe hay goto jabaki Tokara mami haalane gueɗel eyyi ay nde o haali ɗum toon to stade to so tawi a ƴeewi won e yimɓe mi wiyatade ko heewi won kam rafga mo gandanɗa hoore maɗa ko nden yalti stade o yeehi ayine yaha wallahi wal kitabi
sa wi mi yeddatama ɗon wallahi wal kitabi nde o haali haala kande ko nden won e yimɓe yaltuɓe par ce que min mi yahani hon kono e yanoɓe toon ɓe won yanoɓe toon de wona yaade ɗumen sababu nde ɗum nayi ɗumen ko ambiance nayi ɗumen kadi ko won gueɗe goɗɗe ɗe gandanɗa hoore maɗa nani coomi e nder hen alay sago so tawi min jahani min keɓata ɗum koye ɗum jaari toon par ce que wonɓe koddumi kañumen kolliri wonde kañumen nde garti nde ɗum o gasani mbi wonde ko kañum nawnoɓe ɗumen ɓe mbi wonde kañumen tawde ko kaaɗo haala woni ga en padata ha gasa ko nden wondi gummi toon kono noonne kadi e kaɗon haala ka o haali toon battini e campagne makko électoral o a jarama toga ko goto puɗɗen haalde parti président Macky Sall yaadi muɗum holtoɓe gudditi hol guddiɗo holkoɓe kaali mi anda holtoɓe udditiri Amadou Ba holto udditiri yimɓe Amadou Ba udditiri ko Guédié way ɗo Aliou Sall ɗo Barthélémy Dias udditiri ko woni Khalifa Sall en ɓen coalition muɗumen ga Barthélémy joni ɓen coalition muɗumen udditiri ko Beskiti mabɓe a faami heddi discours Amadou Ba heddi ko to banggue campagne o to banggue campagne oɗo électoral o togar élection ngaji ɗiɗo ɓuuri hen jalɗude ko coalition ngaji nayyi goni hen mawɗi liste uji ɗi koɗi capanɗe nayyi e goo liste kono ko nayo ɓuuri hen mantinde e nayo ɓurɓe hen mantinde ɓe woni parti au pouvoir Pastef woni ko Amadou Ba e coalition muɗum woni ko hono Macky Sall e coalition muɗum woni hen ko ɓeɗo Khalifa Sall en e coalition muɗumen kono so tawi a ƴeewi hay sino tawi koto banggue communication to banggue ambiance so tawi aɗa heeɗo sa rokki Pastef premier a rokkata Amadou Ba deuxiéme dokka Macky Sall en troisiéme dokka ɓe quatriéme saabi Macky en troisiéme par ce que Macky en mbaɗani campagne ɓe mbaɗani Dakar ɓe mbaɗani hay meeting goto hay ladde ɓe mbaɗani campagne par ce que mbaɗata ko wona campagne wona ɗum ɓe gandirano ala togara ɓe gandana ko nde ɓe gona laamu nde joni ko opposition mande ɓe gummi opposition ha hande kay koye laamu ɓe goni Allah togara Allah hol député ji mabɓe ne keeɓa salaire uji muɗumen ha joni de kala ko keɓatno assemblée ministre uji ko jandi heɗo han togara mawɗo mabɓe ala ɗo togara député ji ɗi salaire uji muɗumen ha hande nana jokki conseil économique et social et environnemental ha hande e ɓen toon a haali député ji mbiɗa nana ngala hay batte togara accu ɓen mane mbimi député ji ngala hay batte ala mbiɗa ko député ji ko mbiɗa ko mbawa wadde nangam mbawa wadde forage uji mbawa kono kay koɓe keɓatno koye ɓena keɓa ɗum togara wona to garten togara jin wiidema koɓe gummi e laamu ɓe dañan taw lebbi jeeɗiɗi koye ɗeɗo balɗe ɓe dañata lebbi jeeɗiɗi mawɗo liste togara mawɗo mabɓe o gonɗo tedde liste mabɓe o eyi a faami de wasde ɗum arde nde wiide ene ara waasi arde nde eyi yo ko ɗon ɗum ko bonni hen eyi o fonno ko o wakkilo guila e départ parti o tottira ɗum ene anda so tawi en namdam ma en mbi ko Abdoulaye Daouda Diallo foti tottede parti o hay sinno wona fodde sababu nde ɓurde heddiɓe ɓe ala ko kala ko jiiɗa so yimɓe ndendi ha waɗata gardiɗo so ɗum ala kanko o wakkilo o ara o tello so tellima hande o so tawi o jippima ɗo en hande o bouleversat carte ɗe jiiɓoto wona mbi so jippima koɓe jaggoɓe mum hol bawɗo jaggude o hol jaggo o ala to ka namnoɓe Fadil Keita ala namnoɓe Fadil Keita jaggata joni goppen jaggol ngol e kanko ani kayen wadde arani holmo ponno lomtinde wannaɓe ɗo uwa udde konngol abou ɗum woni ko mbimami ko ɓe mbaɗani ɗum kono hande garangal karim wadde ene wawi wasa battinde so tawi ari ene wawi wasa battinde e nder coalition mabɓe kono Macky Sall kala nde o wiɗo cip carte ɗen jiiɓoto joni noon Makki mbaylo joni kaymani Macky arani holno jiiɗaɓe campagne leydi ndi ko ɗum woni ko mbimami ko campagne mabɓe ene ɓuuɓi ɓe cuwataw fuɗɗade campagne min mbimi de min haɗe mi wiide noon haram ɓe puɗɗaki campagne mbaɗa andi kam Farba Ngom fuɗɗima campagne muɗum Mamadou Mori Diaw fuɗɗima campagne muɗum kono noon nde wonɓe toon ene goni e yidde hadde Farba Ngom e Mamadou Mori Diaw hoto ɓe gontu député ji à l'Assemblée nationale won hewɓe ɓe gandanɗa hoore maɗa jalti e APR jalti e coalition mabɓe o ɗum ɗon ene jeeya hen jaafoɗa to banggue Dande Maayo o eɓe jetta hen Farba Ngom
balle mum e campagne mum e konngol jignal men Racine Malal Pam mo mbakna sabu dande makko hen joni Abougay so tawi mawɓe landa ani nana mawɗo landa goɗɗo o nana kata ala cuɓaɗo yo waɗa hen soɓe ƴogoyi holtoɓe juppata holmo ganduɗa kañum mawɗo mabɓe hande kañum haaldete kañum mbaɗe goppe mawɗo mabɓe tan ko Ablaye Daouda Diallo hay sinno tawi wona to banggue bindol wona to banggue kayitaji mawɗo mabɓe tan ko Ablaye Daouda Diallo kamɓe heddiɓe wonɓe ɗo jaɓi ɗum heddiɓe wonɓe ɗo ene ɓe kala hen mo jaɓano yadani e makko kala mo jiiɗa nana heddude e tendance makko o andu on koko jaɓi ɗum ɓe jaɓano ɓe jeehi laabi muɗumen a faami mais joni kanko sawi kanko wadde no mbiɗani joni ko saabi saabu toka no jogui diwnuji ƴameteɗe Sénégal ɗi andede kala kawɗi diwnuji a dañi électorat kewɗo e nder Dakar no jogui leeɗe ko wayno parcelle e ko nandi hen sa haawi ina ɗamine haawi kono Dakar ɓuuri sohlede so tawi ko Dakar ɓuuri sohlede e sa ƴeewi joni kamɓe foof elle hewɓe mabɓe yimɓe mabɓe ɓe mbattana ko Barthélémy Dias holko saabi ƴamal Dakar ngal ɓurani ɗo wulde no ngal wayanno ni e tokata aɗa andi to banggue Dakar no wayanno ni addanno ɗum wulde ko waɗa poɗodiral kewgal kono poɗodiral ala ɗo henne kewgal woni ɗo hen poɗodiral tan foɗodirteɓe ɗo henna ko kamɓe opposition e parti au pouvoir opposition koɓe renduɓe ɓodde wotere parti au pouvoir heedi banggue muɗum ko kamɓe poɗodirta wadde noon wayata no wayanno ni non mais beele opposition fof rendi kañum fof rendi opposition fof rendi e caggal Barthélémy Dias woni so tawi eɗen mbiya opposition fof rendi noon jogui ko ɗo tugniɗen koye takku wallu mo Macky Sall ardi a faami de e jamma ak njariñ mo Amadou Ba ardi kamɓe tawti woni Sammasa Kaddu mo Barthélémy en Bougane en Khalifa en kamɓe ɗiɗo tendance uji tati goni ɗo henna mawɗi kamɓe fof joni ɓe juppanta ko Barthélémy kamɓe ɗiɗo tati ko kamɓe gondi kamɓe fof ɓe mbi wonde ko Barthélémy ɓe juppanta tawi woni ko Dakar a sikki wona hulde haɗa nde goɓɓe nde saabi mbaɗ noon saabu Barthélémy ɗen gandi ƴiye mum ko saloto eɗen gandi no Sonko wiyete way hande ni ko Barthélémy tan walla Bougane wawi habde mum Bougane jaggama sokama beele cikkuɗa beele ko yiɗande ɓe Barthélémy Dias e gonga walla ko hulde haaɓede saabi mbaɗ ɗum tokata aɗa andi to banggue électorat so tawi aɗa ƴeewa sen ƴeewi e élection ngaji présidentiel ɓennuɗi ɗi goto fof ma en gandu quota muɗum holɗo tolnino no jaabom ɗo tokata o mbimi ko ɗum woni beele non jafoɗa ɗeɗo pelle tati beele ko yiɗandeɓe Barthélémy tan eɓe jiɗani ɗum wona yiɗande Barthélémy à 100% kono noon mbima wonde so tawi a yi kamɓe fof ɓe miisi e Barthélémy par ce que Barthélémy ko député maire de Dakar wona sara e nder leydi Sénégal Barthélémy ko kañum jogui coktirɗe mairie o ha e ñallugue hande o kañum laami Dakar mais toka ɗum tan yonani non kono ɗum ene joua e nder hen ene joua e nder hen Barthélémy ko kañum woni maire de Dakar donc kañum ɓuuri jogade position moƴƴo mo gandanɗa hoore maɗa poɗɗo wawde jinganede pour ƴewde heptude Dakar eno wonirno e juuɗe mabɓe no wawi heptude yalta e mabɓe Abou yalta luɓide laamu vidéo kay wonnam tawna parti ma woni gonga ko parti ma neɗɗo ma jawdi ma laamal ma no wawi yaltude ni kono ɓuuri kam joni oɗo ɗakko togara wonko fewa mbimami wonde ay kamɓe ɓeeɗo en c'est à dire Barthélémy nawa kamɓe wonɓe opposition ɓe yaaduɓe ɓeede Barthélémy nawa ɓuuri pouvoir nawa Dakar ɓe cuusa Pastef wona ɓe cuusa Pastef kala ko jiiɗa waɗi ko kaldigal waɗi ko nanodiral waɗi ko pamodiral mais Pastef so tawi ko gonga haala he tawi ko gonga haalte eɗen gandi min de to banggue hooram e hakkillelam mbimam wonde ko postile mo Barthélémy jogui o e Dakar ko kanko tan taw jogui ɗum hami yiya taw ko wakli ɗum tawde noon mi yiyani ko wakli ɗum mbiyatmi wonde ko kamɓe tawtudeɓe Barthélémy kamɓe ɓeɗo ene rendudeɓe caggal Barthélémy ɓuuri wonde min ɗo am ɗo ko siiri e ko laaɓi par rapport e ƴettunodeɓe goɗɗo jaafoɗa ɗo sen tan kalde gonga hande o ujunere mabɓe jiɗano Barthélémy kono ɓe gandi Barthélémy Sonko moɓe cuusa o walla kulɓinoɓe o ko o tan wawi habtade ɗum fof ɓe jaada e muɗum toga mbiɗan ko min tawi seeɗa keddi joni gattene Pastef wino sohlani hay goto ene wawani hoore mum noddani hay goto kono sa heeɗima haala Amadou Dikal haalata ka kanko joni wonde koɗo galle ɗo kanko Amadou Dikal kaw haalata ka dogoɓe ɓe e suttoɓe ene jana mooloyo toon ha heewi ɓe koɓe gaddoy toon tokara ay won ɓen
ko gacce tan keɓori dañoyde toon walla ni dañi gacce ha gayni ko dañɓe gacce no mbawi waɗede ministre uji so tawa gañoyima hay goto e mabɓe wawa wonde ministre kamɓe yabɓe ala toga so tawi en ƴeewi woni ko woni département Podor ko woni région de Louga ummiɓe APR jeehiɓe hay goto e mabɓe dañata poste hay PCA e nder région de Matam ummiɓe APR jeehi hay goto e mabɓe dañata toon hay wonde planto maître Malick Sall holko yiiloro duuɓi capanɗe jeetati holko jomum yiiloro teddungal fof a dañi capanɗe jeetati o meta nana ko Ousmane Sonko wima ko a nana sifamo Ousmane Sonko sife makko minani minani ɗum tan c'est à dire dimo wonko foti salade dimo wonko fotani jabde maître Malick Sall so yi holko ƴeewoyta holko maître Malick Sall dañani no fatta guila e Senghor ha Abdou Diouf ha Ablaye Wade ha Macky Sall façon fof e teddungal façon fof e laamu a heeɓi a ari ha a heeɓi retraite ha e kombal mayde an hankkadi holko jahata toka ko politique kaldade mbimi politique mo kalanmi o ɗo kamɓe wona politique maître Malick Sall en e Matam Allah no andi wona politique nawiɓe e ko wallu Ablaye Salli Sall non woni gueɗe won c'est à dire aɗani ko ɓuuri fof hamnade ay Ablaye Salli Sall hecci hanke wona heeɗima commune makko conseil ji municipal ɗi ɓe mbima wonde commune o ko capanɗe jeeɗiɗi conseil woni hen capanɗe jeeɗiɗi conseil ɗi capanɗe joyyi e jeegom mbi wonde ko loppet jaadani e makko hol yaaduɓe makko yaade e makko ko nayo ɓe mbima adjoint maire uji ɗi koɓe jeegomo nayo mbi ko jaadani e makko ɗiɗo jaadi e makko holko yiiloyto mete wona kanko ardino ɓeɗo ko ɓeɗo gardinnomo o ardi ɗumen mete nde o yahata nde o haaldani e muɗumen tampunoɗo e Macky Sall ha jaggaɗo soka po an wiya non soka wiya addi kalis waɗini watti ni ko tampuno e Macky Sall fof Macky ko waɗanimo ko daɗi ɗum kala ko tampuno e Macky ko Macky waɗanimo ko daɗi ɗum colonel Oumar Diallo holko yiiloyto keɓirɗo retraite directeur général douane te Sénégal no saɗi directeur général ɗo ko yaade hayɓe hen alter no saɗi hol fof ko jomum holko ƴeewoyta wowi kam boom hay sinno tawi jomum enen beele colonel Oumar Diallo yeehi o yeehi kay colonel Oumar Diallo colonel Oumar Diallo yeehi par ce que min kaldumi koye oɗon ko soit ko ɓiyi ko cawdiɗo walla ko bamma ko cawdiɗo te ko neɗɗo mo sirlittuno kala ko omo waɗa o noddanno ɗum téléphone anani de o wi ɗum mbaɗan waɗa naggam kala ko waɗanno o noddan ɗum téléphone o wiya ɗum mbaɗan waɗa naggam on wiyamo eyi on ñande o noddi ɗum o wi ɗum wonde min noon mi faati to on kuppimo momti numéro makko ɗum wona lawol toga kuppimo momti numéro makko ala ɗum wona lawol ko lawol ɗo muɗum ala wona lawol ma non wona politique kalten Oumar Diallo ko mawɗo eyyi ala horo wanmo mawɗo non heɗami haalane no foti yimɓe gonno Abdoulaye Wade mbimi gatte président Macky Sall Macky naaɓe wonaɓe Macky non en pawde ala goto foof togara ko poɓɓe jiilota kala ko jiiɗa non min mi felani neɗɗo saabu mo jeebɗa o wonko woppuno yeehi ɗo gonnoɗa ɗo wonko saabi ujunere mbima président Macky Sall sa ƴeewi hande mbaɗuno Jamfe selam Jamfe woɗoɓe ko winda Facebook ko wiide Macky Jamfima yeeyi leydi yimɓe mbaɗi découragé jeeyi ngalaɗo payi ɓe mbima Amadou Ba haalani min gandaɗo payi ɓe mbima min gondano e Barthélémy Dias ko gamin payi yimɓe no kalduya woto felen hay goto togara kono kala ko jiiɗa mbimami no jogui ɓurɗo yoddude hen Malick Sall famide ministre Malick Sall colonel Oumar Diallo wonko yoddani e mabɓe joni hono jinnoɗa ɓe gona Abou min jinnomi ko so tawi ɓe pelliti eɓe gummo e affaire yoɓe ƴettu retraite mabɓe politique ɓe jooɗo par ce que kala koɓe dañatno e teddungal ɓe dañino ɗum kala koɓe dañatno e martaba ɓe dañino ɗum kala koɓe dañatno e jawdi ɓe dañino ɗum ɓe ƴetta retraite mabɓe politique ɓe jooɗo so ɓe ƴettani retraite mabɓe politique ɓe gona nosturu ɓe jooɗo e yiyandema min e yiyandam kono noon so tawi ɓe mbaɗani noon ay hande aɗani ko nafi yimɓe ɓe anani waji goto o wi FIFA wi wonde no porti leydi Sénégal plainte par ce que kañum varuji koye football tan wonanno joni ɓe gartiri varuji parti ji politique donc ɓe porte Sénégal plainte aɗa andi varuji ɗi wodde ɗumen de walli ko heewi woni walli ko heewi hande mbaɗa ƴeewa vidéo Ousmane Sonko
ɗo yennata maître Malick Sall ɗo yennata mo o wi ngoɗo yeeso ɓalewo ngo jiiɗa sa ƴeewi yeeso ngo tan o rewna hen ko gandanɗa hoore maɗa eɗen mooli Allah c'est à dire tokara won gueɗe won jooɗani mais yalla yuma yaafo jibo ka hakkuma ko Ablaye Wade ndeɓe mbi dem dikka waɗama o wi Dakar demul dikkul ko haalno Ablaye Wade ko kanko jibo ko yalla yuma yaafo arnamo aljanna Idriss Seck nde o namna o wi so tawi suko fiyama ina woya fay Idriss Seck mo foppo gonɗima salti goya ko ɓurɗo mawnude mais to ɗum ko haalaji politique sa wino hande kala winoɓe politique hande kaltitta ɓe kaltitta togara aɗani mbima wonde politique nden o e politique hande o jiita kadi heddi ko neɗɗo ko gonga ni neɗɗo a wawa wiide wonde e politique a wawa haalde hen walla adversaire maɗa a wawa wasde critiquede ɗum a wawa wasde bonnide ɗum par ce que kala mo jiiɗa hande o opposition yiiɗa pouvoir yo waɗa réussir pouvoir yiiɗa opposition yo waɗa réussir hay goto e mabɓe yiɗana keddiɗo on moƴƴere heddo noon ko jomumen so tawi jeehi ha tolnima won on nokku hankkadi wontan ɗumen ko ganuma ko alay sago wonɗo laɓitani hande o wonɗo laɓitani settan jabɗo agasi holɗon mi winoma pastorno ɓe cohlani hay goto ko saabi so yimɓe gari ɓe jaɓɓo ɗumen eɓe mbiya pasteur ha joni cohlani hay goto ko yimɓeɓe gari kamɓe ɓe noddani hay goto aɗandi toon non aɗandi wonno sohlude aɗandi ko wonno sohlude ko min mi ara mi nodduma walla nodda kam mi ara e maɗa wooda ko mbiɗa kam ara yante yamma mi waɗane ni kono so tawi ko min ari hol fof ko dañata yam so tawi ko min addi hooram hol fof ko dañanmi e maɗa ko min addi hooram min kay komi garɗo hurtade tan wadde noon kala ko mbiɗa kam yomi waɗ mi waɗat tokara yaaɓe ɓe hay goto e mabɓe ala noddaɗo hay goto mabɓe ne kadi wawa darade wima wonde noddama a jarama togara kono aɗa andi gueɗel ene ɗewi ɗum ni togara min tawi ɗiɗi keddi noon min mi anda tawi ko min woni mo anda milliard walla ko Ousmane Sonko woni mo anda milliard mi nani Ousmane kam ligguima e fonction publique woni ala o anda milliard ewi hay guisa mum yii bo hay so jeeka mo yii o anda to min ma e ganda hay o yiyani min ma e ganda hay ko yi ko wona milliard o ligguima ko yi ko wona milliard point domaine andi o wiima wonde Rebeuss yeeyama milliard uji jeeɗiɗi e Cap Manuel yeeyama milliard uji ala Rebeuss o wi ko milliard uji jeetati o wi Cap Manuel yehino ha yeeya koɓe keeɓi laamu ko ɓe anili coggu ngu o rutti o wima wonde ñanden arena ɓe ndendini 5 million te arena ko 15 ujunere place goto fof so tawi waɗi 200 hawra ko 3 million non hawra temedere 5 million toga temedere 5 million e 5 million no woɗɗodiri o rutti hande so tawi mi nani o wi wonde na waɗi goto e laamu ɓennugu ngu woni mumen no joguiɗo e compte banque goto ujunere milliard o ruttima mi nani o wi wonde ICS jooɗima duuɓi tati meeɗa yobde impôt nde o calcule ɗum de kanko nde o ari o calcule ɗum de o tawi ICS ene jogani Sénégal fodde 150 milliard Birame Souleye Diop wi yoɓe joɓ ɓen mbi joɓani o ruttiti e nder 150 milliard ɗe o haalata ɗi e nder haala makko ha joni omi suggina o arti e ujunere e 150 milliard o wi ala ko 114 milliard ala wona noon komi jumɗo ko 194 milliard ala e leɓe mbi kam wonde ko 111 milliard tokara ɗiɗo chiffre uji foof ko neɗɗo goto haalata ɗum ene wiya ala komi jumɗo ala komi puujiɗo tokara heɗotoɓe yoɓe ƴoƴ ɓe pirta ɓe perta ɓe ganda won haaluji neɗɗo jooɗiɗo wi wonde min ko maayi ko fof ko tappalagalam ko min waɗanno yo Allah wat suudu ajam noon yeɓiyankoɓe ayow pindi TV yewta leɗol communication en calmini leɗol communication suka mawɗo debbo e gorko en jetti Djiby Dieng e yafnade on sonko oñi hen ko cikkunoɗon mamin kalani komin kaali ko wela e noon gaccon hakke oɗon jalloɗo jaa fof ko ɗo katten ha e yewta wonde so Allahu lam ɗo Djiby